Samagamo Horoki Ali Undike Roki Ali Undike Pulam Taite Boni Nabana Char Soglaya Horo Asuka Messaggio Male de Benaveni Ejabuni Chofagi Reliwan Horo Ali Ujarga Sari Sailum Mount Jari Nekoan Emari Buya Morawana Toga Koboto Kadi Somare Koajam Kadi Job Koboto Ero Ide Chofagi Reliwan Augore Ussai Omo Ussani Lenyol Journalisti Gira Woni Goga Emale Jamma Kimeliman Eliman Jamma Siya Duwalli Mikorokod Emale Lerebela Veliwan Matabali ya dudabali veli Ejimbande seyla vinyalir banu Muhammadu hawa naburami unko jadu idi Nerebera veli ya duchofar nabe manipal Gambia de ko firi
tawdo ilingalaaki do Gambia Gelnaage muti ko firi Gambia Senegal frontiere wana e ayo ɓiɓɓe fulɓe frontiere ala nder meɗen ɗeɗo ko bandum seylam neɗɗo ko bandum dañi kono dayde yumma daña baba coofak weli hiram nene belamaju mbayi seylam ndaw ko wawi yiɗi e laatimo Modou Kewlani pullam Modou Kewlani kam yiɗi o faayani kam yiɗi o weccani lar haala ngota duuɓi sappo ɗum ko waadi haalaade pirtowo aadi seylam on de ko gaño Allah ko ɗum je ñaagano seylam jomirawo firtaani Modou may hamo dirto nawneɓe haɓe teewi so okkirama mahire si okkiraka mahire yidde ɓere Modou ɓerde ɗiɗi ngalane ko gonga woni kono yiiɗo giɗo he pullo cawtuɗo welenoyo Modou may sani mana seyla mo nefi o nafi hara yara fodde dimo am hara golla fodde haalaɗe ko kecco ɓernde ñeeño pullo teddinde yayaɓe pullo teddinde yayaɓe hoyata hoynata jayaɗo e seylam debbo siko yiɗanima accu hono yiɗam wota mo yiɗimo nafatama saro